أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. kalko battuɗa ala e julde wiita baada sa salmini tujja baada kala ko gustuɗa e julde he a usti aɗa andi ɗo aɗa fonno jottade a jottaki cujjata ko qabla sa salmini a yejjiti cujja baada eyyi mi anda comme pamani fof namdo ɗum eyyi joni noon namdal gongal ngal joguiɗen ngal umori en koto mawɓe to en ngal baalo e qabla ngal kam a jaabino ngal namdal meɗen gaɗagal ngal ko gonɗigal ettade enen koye nder leyɗele tunkuɓoɓe gonɗen eɗen liggoɗo e maɓɓe ko en julɓe hol hakke gonɗo hakkude men e maɓɓe hol hakke men e maɓɓe e hol hakke maɓɓe e men ɗum ko namdal gaɗanal ngal e tubakoɓe ɓe liggottoɗen ɓe ma peut être diine meɗen yonta juulude ne wawi fandade gonɗa ko liggeyaji tawa liggey wiyanima ya juulu walla ɗum ɗinan o wi ɗum ko hol hakke maɓɓe e men e hol hakke maɓɓe e men on ko banggue eɗen koddi e tubakoɓe eɗen koddi e appartement ji eɗen koddi e immeuble uji hol hakke gondigal men e maɓɓe en tant que enen ko juulɓe kamɓe koɓe diine goɗɗo hol hakke gondigal men e tatanal ngal hakke gondigal hol hakke men e ɓiɓɓe men ɓe gonduɗe hol hakke maɓɓe e maɓɓe e men hol hakke men e maɓɓe wima eyyi ɓe mbi ngam ceerno wawa foftade seeɗa dokken suka oɗo jangare en ɗo ene Qur'an. bismillahi rrahmani rrahim والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يهلك مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. ɗum ɗo woni ko wiyete needi eyyi woni l'islam ko adi fof andu hoorema sa andi hoorema ha gasi taw ko haqiqa to banggue Allah a andi hoorema hankandi a andi fofof man arafa nafsahu o andi hoorema o wi arafa rabbuhu noon nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam sa andi hoorema tan a andi Allah o haalino henne affaire koddigal enen gonde e yimɓe ɓe ngannduɗa ken neɗɗo gooto enen fof koye adama e hawwa gummiɗen foti a juuli foti a juulani foti ko neɗɗo foti o wona neɗɗo a hormotomo a teddintumo a rentoto haqqe ma e makko to banggue Allah kala ka yiɗa waɗede woto waɗmo kala ka yiɗa wiyede woto wi goɗɗo kala konngol ngol moƴƴani ngol a yiɗa huccinde e hoorema woto huccinde e goɗɗo kala ko jiɗanɗa hoorema foti omo juula foti o juulata yiɗa mo ɗum ko neɗɗo hono ma ko heddi ko so rawandu ɗum so pucci mum teddin ɗum ko Allah hakkilma ya jokku jongal moƴƴam
kala ko mbaɗɗa ko accinani yaafo kala ko mbaɗɗa accinani o arema woni a toñi yaafo a accinani mbaɗɗa kadi yaafo nden ko ɗa hakke Allah en wiɗe nden haɗen hakke ko digal yoɗen hakke ko digal yoɗen haden aɗa wiya tooñata a haalata ɓungol wonngol e ko nen yiyete ko nen yenni ɗum ko an annan comme no mbimi ni tan kala ka yiɗani waɗede ko gorko to baŋnge liggeyaji ɗum ɗum addi en ɗo mo gonduɗa o teddodira e makko tornodira e makko ndentoɗa guru makko so tawi tan a rendima guru makko aɗa waɗa ko poɗɗa wadde hay kanko on ko suusanama woto fujje makko haydara ɗum woni so tawi e nder fittaduma aɗa andi ɗum ɗo ko yiɗa ɗum kanko aɗa andi ko yiɗa ɗum liggey o jaɓani ɗum woto wat sabu ko ɗum waɗma ɗon e fodde no pamirɗuma tan ko ganduɗa aɗa waɗa disnoma goɗɗo gokkama gueɗal makko ha timma sa hokkimo gueɗal makko ha timmi tan kankone so tawi ko joom haqqille o rokkita gueɗal ma ha timmi mi anda somi ari hen walla mi anda somi jaabi walla mi jaabaki taade gonɗen koye lowre diine eɗen jogii yimɓe nan ɗo aɗa anndi eɗen mbiya min kam jogiɗen ɗo ene ko hippitooɓe deftere hippooɓe deftere hutortooɓe ganndal ene wonde tiimooɓe ganndal mbima so neɗɗo ne haala yo faam tatoro keɗo ɗum mo ɓurɗa ganndal emo poɗɗa ganndal e ɓurɗomo ganndal jooni noon e nder fartange mo Allah rokki fulɓe o eɗen jogii wonɓe ɗo ene ngumɗini ko kaalaton ko ene nganndi goonga tigi woni ko kaalaton ko kono wonɓe ɗo henne ko kaalaton ko ɓe ngannda ɗum no feewi ndeke noon hay so ɓe mbiyama yoɓe pentu heen naamde ɓe mbawa sañde ɗeɗon naamde haa wawa faamede no yiɗir faamirede ni eɓe mbima namdal gando ko feccere jaabol wonande pinɗo taade noon gonɗen ko e diine koye lowre diine gonɗen ɓe mbi namdal arani en ɗo ni wi en huccidde e sernaɓe meɗen humpitiɓe diine ɓe goo eɗen gandi njuulu jeeya koye calɗi islam calɗi diine njuulu ko hen jeeya njuulu noon ene jogui ɗo fuɗɗorto koye sallike ɓe mbi holto anniye sallige fuɗɗoto e ɗimmel ngel eɗen nganndi ngurɗen ko e renndo meɗen ngo noon ko gondigal e nder ngal ɗon gondigal ɓe mbi noon holto anniya sallige fuɗɗoto e holto anniya janaba fuɗɗoto ɗum ɗon ko namde ɗe ngannduɗaa ene nawori mawɓe ene nawori sukaaɓe ene nawori worɓe ene nawori rewɓe ɗeɗon namde ngarani en faade e annduɓe meɗen bisimilla eyi ƴettode wodeni Allah e nde waɗi noon baŋnge almuɓe annduɓe ɓe woni seeranɓe men ɓe jooɗi ko less ɓe mbi ɓe neli en enen kala ko kalɗen ko wona noon aɓen to jooɗi ɓe keɗi en ɓe caggita en ɓe caggita en kamɓe ɓe ndeƴi kono ko kamɓe ngoni kamɓe wonɓe to ɓe kamɓe ngoni seeranɓe ɓe mata min mbi ngol duugaɓe e kala ko tata heen ɓe mballa en e kamɓe sukaaɓe meɗen ɓe ƴettode woddini Allah ɓe mbi ɓe namni holto anniya sallike fuɗɗorto e sa ƴettima a ɗotat juuɗe ma ha gasa sa looti juuɗe ɗe ha gasi mbiya fuɗɗa ɗo mbiya bisimillahi yani ko salte fof yaha fuɗɗa mbiya bisimillahi sa wiɗo saɗa waɗa bisimillahi noon ay ɗo yeeso to woni mbiɓe ko toon fuɗɗorte ɗo yeeso ɗo ɗo mbiyata bisimillahi aɗa loota yeeso ɗo
ko ɗon puɗɗortoɗa ko adi fof ko anniya o wiyete ko farilla sa ɓoppi anniya o sallige ma ala nde wonnoon kala geɗal l'islam ko anniya woni sirru muɗum sa anniyima ɗo yeeso ɗo nganniytoɗa sa anniyima ɗo yeeso ɗo ha gasi a dañi ɗiɗi bange farillaji ɗi on saaha loota juuɗe ɗe sa looti juuɗe ɗe ha gasi a dañi fodde tati rewata hen ko hoore ɗe de hoore nde rewa hen so hoore nde rewi hen ha gasi woni nawde yeeso nde yo nawde caggal nde woni farilla ko wiyete noon nawde artirde nde wiyete ko sunna kono defte sari mbiyata hen sahaaji kayfa ma masahu ajza'ahu kala no maskirɗa en yora kono ko ɓuri moƴƴude ko nayi nawra yeeso gartira sa waɗirani noon kala no mbaɗirɗa ene sella eyyi so yeehi noon ha ɗum ɗon gasi loota koyɗe ɗe woni maska koyɗe ɗe ko noon Allah wiri ida qumtum ila salati no wirmi ko rewata hen ida qumtum ila salati faghsilu aydiyakum ko rewi hen wa arjulikum e ko noon aaya o ko noon wiya noon aaya o joforto so tawi ha a looti koyɗe ha a gasi biya ya yiɗu ɗum ne kadi ko farillaji he jeeya addalku wal fawu farillaji sallige gasi ko ɗi woni fodde namdal ko gandirɗa ko yeeso ɗum yiɗi ɗum ɗum namdal janaaba ko adi fof sa ari e tarodde a lootat tuggi wuɗɗu fayi fof jita soɓe o ha gasa sa itti soɓe o ha gasi mbaɗa anniya aɗa looto lotgal farilla ɗum lotgal janaaba anniya te sur ko anniya o woni sirru o sa waɗi aɗa woni looɗa bañe ñaamo o ha gasi ndewna hen nanomo o ha gasi caggal nde looɗa soɓe o ha gasi biya ko yafuɗon bañe ñaamo sa fittirin bañe ñaamo deftina hen bañe nano o pecca ɓanndu ndu ha gasa sa fecci ɓanndu ndu ha gasi a lootima ha a gayni caggitorɗa sallige e caggitorɗa lodde koyɗe ɗe woni salliginade nde e ko ni janaba kañum ne loodirde kala noon ko kala noon ko jummi hen seeranɓe ɓe mballa en kala ko jummi hen seeranɓe ɓe mballa en e ko ni janaba loodirde tuggi woɗɗu fay koppi jitta soɓe o ha laaɓa ha wiya cer nde puɗɗa kumisade woni kumisoɗa salligi o ene salligine salliginoɗa ha gayna sa salliginima ha gayni on saaha puɗɗa lootade fecca banggue o ha gasa banggue ñaamo so gasi ndewna hen banggue nano o ha gayna lootade woni loota koyɗe ɗe e ko ɗum ɗo woni janaba ɗum ɗo woni janaba ɗum ɗo woni janaba e kala ko manki hen après mankiton en ballon en onon woɓɓe ɗo ɓe on jarama ƴeewen naatde e thème hono yewtere nde miñiraɓe walla ɓesgu ngu ɓattini ɗo ko fate ɓe namdi ko holko woni tawhid ɓe namdi ko namdal tawhid joni noon kokken ceerno Camara wonde ko jubat yimɓe ko fate tawhid. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dental julɓe nde waɗi noon ko adi fof ko yettude Allah e yettande won Allah ɓe namni holko woni tawhid ko adi fof neɗɗo ko gonga aɗa jibine e l'islam jibineɗa tawa yumma e bamma fof ko julɗo kono ganda noon konngol wiide la ilaha illa llahu so tawi a helli faama enen ngal ɗo dental kala mo wiyani noon yo fiɓɗo wiya noon omo foti hesɗitinde konngol ngol la ilaha illa llahu muhammadan rasulullahi hay sa helli faama a jibinama e l'islam so tawi a wattoyi haqqille aɗa foti
wattude ngol ɗo konngol mbiya la ilaha illa llahu muhammadun rasulillahi woni enen jooɗiɓe ɗo ɓe mbinoɗo noon moƴƴi haɗede hatta wadde firlinde kadi wonani ɗo gonɗen ɗo goto fof somi haali konngol ngol yo fit ene refde hen konngol ngol holko ngol firti ala deweteɗo e goonga ala deweteɗo e goonga o wona allah ko allah tan jeeyi rewede ko allah tan haali rewede kala ko rewa ko wona allah ko mere ɗum woni ngol ɗo konngol somi haali konngol ngol kala gonɗo ɗo yo fit ene muɗum ɗo ene watta konngol ngol on saha woda ko kalɗen hen la ilaha illa llahu goto fof yoɗirtu hen la ilaha illa llahu muhammadan rasulullahi la ilaha illa llahu muhammadan rasulullahi la ilaha illa llahu muhammadan rasulullahi ɗum woni ngol ɗo konngol ɓe namdi tawhid firti ko woɗitinde allah tawhid firti ko woɗitinde allah ko allah tan jeyi haaldude umorade ene wayde kala dewɗo ko wona allah ko mene so tawhid o ɗenni ha gasi so meeɗani juude ko meeɗani wiide konngol ngol so tawi o wi konngol ngol ko naati islam hay sinno hoɗo tan ko haari allah jeyimo ko wattete ɗo juuɗe en loramo juulemo gubbemo hay so dullani hen so fulde makko de ene selli ɗeddi makkude makko en kono ene laahirgo ko waɗi ko en lotamo juulemo gubbe e bamji juuɗe so ɗum ɗo ɓenni noon faye juuɗe jomum neɗɗo anda juuɗe hono juulirte so jomum andi juuɗe mum kadi ha gasi holko rewata hen holko rewata hen rewani juuɗe ko wayno ko wiye wayno sadakat saɗa jogui jawdi ɓe yaha suka sa ɓenni ɗon wiye korka ɗon gaɗa hattani sa hattanani waɗa ko ɓe kattanani ɓe ko waɗata so ɗum ɗo ɓenni ko haytu wonande jogii kartanɗe aɗa jogii aɗa hattani yaade waɗa yama allah wima ɗeɗo ɓe joyi mbiyete l'islam ɗeɗo ɓe joyi heddi o ko yaajaade hen aɗa jogii hen nama ɗeɗo ɓe joyi kono hata kaalen hen ko gonnuɗe en assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu aleykum bandiraɓe en calmini bandiraɓe ɓawɗo sen kaali haala tawhid eɗen gandi to banggue ɗemgal araɓere e kala ko jiiɗa ene jogui ko wiyete tarif konngol ngol lugha e istilah lughatan ɓe mbiyata tawhid lughatan huwa jaalu chey wahidan wadde hunde ko kañum tan woodi ɗum to banggue lugha amma ko wiyete tawhid istilahan huwa iman bi wahdaniyati llah subhanahu wa taala woni to banggue istilah ɓe mbiyatma ko gomɗinde dewateɗo ala gaga so wona allah kanko tan foti rewede e kanko tan foti hande rewede heddo noon eɗen tawa caggal duuɓi temeɗɗe tati caggal nela sa sallam hono hunde anduɓe gaari ƴeewi feccude ko wiyete tawhid ko haɓe mbawi wadde ɗum heno pecce tati hay ngol ɗon ɗeɗon pecce tati ene waɗi luural woni waɗi luural ne woodi anduɓe ene cali ɗeɗon pecce ene woodi kadi feccuɓe ɗeɗon pecce tati
wiyoɓe bange o to kañumen ko mbaɗata ko tawhid mumen o ene ŋakki eyyi joni noon sen kaali haala ɗeɗon pecce tati hay sindo woodi ɓe jaadani ɗeɗon pecce no mbirum wonni tan ko gueɗe garɗe caggal ko anduɓe ndendi walla hunde anduɓe surtout ɓe mbi caggal Ibn Taymin o addi ko wiyete caggal duuɓi nela sa sallam duuɓi temen tati o waddi taqsimu tawhid o waɗi tawhid pecce tati o waɗi tawhid al uluhiya wa rububiya o waɗi asma wa sifat o waɗi ɗeɗon pecce joni noon ɗeɗen pecce jiɗa nadde no wawi taw hono yaadani e ko ɗum woni tawhid joni noon sen duttima to banggue neɗɗo holno wawata wonirde islam enen poɗɗen tan koko waɗi hono nela sa sallam eɗen gandi nela sa sallam ƴewaten ko holno neeri ɓesgu makko walla holno neeri ɓiɓɓe makko kanko nela sa sallam e sen tawi to ƴeewen tan yeru hakkude ngal ɗon jutodiral gonnogal hakkude nela sa sallam e ɓe yi ko biyeteɗo Fatimatu Zahra ɓi ko pawaɗen ɗon tan pour mbawen andude holno neɗɗo neerato islam walla holno neɗɗo neerata ɓiyume islam sabu ɗum sen ƴeewi ngal ɗon jofdiral gonnogal hakkude nela sa sallam e ɓi ko biyeteɗo Fatimatu Zahra walla hen yimɓe ne mbiyatnomo on e mbi ha woni bamum yumuma e ngare ko tagi mo wiyede bamum kanko tagi mo wiyede yumum bamum eyyi binte buha joni noon nela sa sallam eɗen gandi gila Fatimatu Zahra ko cukalel ne yaare duuɓi 6 nelaɗo yehimo e diine holno neerimo e diine e anduɓe ne kaala waɗi saha goto nela sa sallam ene juuɗa sara suudu Kaaba nden tan islam fuɗɗi bi sera oɗo Fatimatu Zahra e mbiɗe yaare duuɓi 6 hono wiyoɓe ne yaare duuɓi 9 joni noon nela sa sallam to suddi sara sahnul Kaaba ne juuɗo ɗo hono keefeera goto mo Allah bonni ne wiye Uqbat bin Abi Mu'ayt o tawi nela sa sallam to sujjata ɗo o yehi o addi ko caggal ngeloba so jibini ha paari salteji jaltoɗi mum ɗi o hocci ɗiɗon salteji o tawi nela sa sallam to sujjata ɗo o yuppe dow muɗum joni noon to yuppe ɗo nela sa sallam o yuppi ɗum e yeeso Fatimatu Zahra ko yaare duuɓi 6 sabu ɗum tan needi gila tuba ene yaare duuɓi 6 yaare duuɓi 6 ɗe nela sa sallam to sujji ɗo ummaki deeƴi sujjugo juuti Fatimatu Zahra woni e moyde mi yaare duuɓi 6 duuɓi 9 hono yowɓe kanko Fatimatu Zahra o itti ɗiɗon salteji dow nela sa sallam o woni e wiide hol foono goomu Allah dandirta goomu hoccoɓe walla waɗoɓe ɗeɗo golle bonɗe e wadde e nelaɗo mumen ha joni ɓennani waɗi saaha goto kadi Fatimatu Zahra Batula omo yaha e saaha sara Kaaba e nder Makka joni noon o wirti sukaɓe murtuɓe taw ko murtuɓe heefereɓe enen ndenti ene mbiya kañumen de il faut ƴeewa fewjande nela sa sallam holko pewjantamo ɓe pewjanamo holno ɓe mbaritamo kamɓe fof ɓe ndenta lawol gotol ɓe jana e makko ɓe mbara ɓe ceerta e gueɗe makko joni noon Fatimatu Zahra ɓe mbi nden ne yaare duuɓi 12 wona précise kanko hedde ɗon joni noon ko fof ko hollude cukalel ngel guila ngel woni cukalel kanko Fatimatu Zahra o mawni ko yiide ɗeɗon gueɗe e o jaggue ɗeɗon gueɗe joni noon o nani ɗum noon huuli anani neɗɗo ne yimɓe ne mbiya ne mbara bamma ene pewjana bamma ene jogori yande mum ne mbara ɗum a hulat ka cukalel aɗa yaari duuɓi 12 o dogi o yeehi to bamma ko tawi bamma ko ne salli go o tawi Rasul sallam salli go to nela sa sallam sallikto ɗo o yettimo wayi nela sa sallam ma biki ya Fatimatu Zahra o wi an Fatimatu Zahra an ko gonduɗa holko gonɗa Fatimatu Zahra no waya jabakimo o wi nelaɗo sa sallam baba mi tawi ɓe sukaɓe heefereɓe murtuɓe wonɓe ɗaɓe ene pewjanma ene jiiɗi warde baba tinnotinno o moosi nela sa sallam moosi wimo ya Fatima bamma jogiiɗi Allah ma Allah dandu ɗum guila mo yaari ɗum 12 ɗum fof fuɗɗi nannede hoore makko kanko Fatimatu Zahra joni noon nela sa sallam salliktonoɗo gayni salligade machallah guila waare nde hay orani ne leppi o guirjitiri noon o yetti o tawi sukaɓe heefereɓe murtuɓe winoɓe ga en ene mbaramo ɓe kanko nela sa sallam Fatimatu Zahra ne rewi caggal makko o rewi muɗum kanko mo rewmo dogmo ƴeew bamma ko jogori wadde yeede kanko Fatimatu Zahra o ari o yetti sukaɓe ɓe nela sa sallam salmini sukaɓe o wiɓe wona sukaɓe tokosɓe ko jeune uji taw ko heefereɓe o wi salamu aleykum kamɓe fof no ɓe kuccite kanko annore makko sa sallam e annore wonde yeeso makko nde eno salminiriɓe ni kamɓe fof ɓe tukki koye ɓe dokki darde o dañi courage kanko Fatimatu Zahra guilno no fuɗɗi janggude ko bam makko wona caaka joni noon
o dari yeeso maɓɓe kamɓe sallah sallam sukaɓe ɓe nokki haalde konngol koɓe kalanno naane ko ɓooyani ko ɓe jalti heen fof ko Fatima Zahra jangi ɗum koye yeeso kanko na sa sallam eɗen nganndi jogodiral hakkude Fatima Zahra albatula e yubbamum ho nana sallah sallam ko jogodiral manngal ko ngal firti eɗen nganndi Fatima Aboubacry ɗaɓɓi ɗum nana sallah sallam sali hono Oumar ɗaɓɓimo Fatima oɗo sali caggal majjum noon hay Ousmane ɗaɓɓimo Fatima kam fof nana sallah sallam sali kono noon wonno ko yamirore ummade to Allah ɓe ngari kamɓe sahabaɓe kamɓe khulafaɓe rachidin ngari oɗo ɓe mbimo an feere jaɓɓa an Ali waɗa feere ɗaɓɓa Fatima o yi o ɗaɓɓi na sallah sallam hokkimo ɓii ko wiyeteɗo Fatima Zahra wonno ngal ɗon dewgal ko yamirore Allah ngal timmi joni noon kanko Fatima Zahra o mawni oɗon diine o mawni e oɗon weeyo oɗon weeyo diine tingo o mawnidi e oɗon babiraɗo kokkuɗomo doole babiraɗo kokkuɗomo seɗɗe kanko Fatima Zahra o andi holko yiɗi e gurdam makko guila ko cukalel wona toonde guila ko cukalel wona kanko wadde tan ko ñantade o wanda o woni dow mum ala guila ko cukalel o jaggi holko yiɗi e gurdam makko holno fewliti gurdam makko e nder diine e holno mahorto e diine kono yiiri nana sallah sallam ene haale geɗe kewɗe ko way noon hono kanko Fatima Zahra ene wiye nana sallah sallam so yalti ko wiyete yalti Madina ɗannima arti makka walla yeehi nokku goɗɗo arti makka galle mo o addoto yaade kanko nana sallah sallam o addoto ko yaade galle biyeteɗo hono Fatima hade makko yettoyade joom suudu sohna makko ma o rewa to Fatima Zahra o salmina ɗum o ummo ɗon o faya to oɗo to sohnaɓe mo kanko nana sallah sallam eyyi joni noon fof ko kalten ɗo ko ko yidde tan tengtinde hono oɗon suka mahiɗo e diine kono noon an suko ma wood ko jiiɗa e bamma wayatano sosoɓe walla ko way noon ma wood no jiiɗa e bamma jiiɗa bamma holno tengtinir islam o kadi an babiraɗo o kadi tengtinana ɓiɗɗo islam o holno tinirte oɗon islam ene haale wiya waɗi saha goto hol fof ko tengtindemo kanko ne sallah sallam janguinde kanko Fatima Zahra hay Fatima Zahra guila ko cukalel ne yaade duuɓi sappo e jeetati ha duuɓi sappo e ɗiɗi ha mawni ha risa fof nana sallah sallam janguinimo holko woni gurdam holko woni jogade himɓe guila ko cukalel ɓe mbi waɗi saha goto kanko nana sallah sallam waɗi nelaɗo ari galle Fatima Zahra o tawani ɗon Hasan e Hussein nden ko cukalon tokson ne jaari duuɓi 6 e 7 hakkude ɗon joni noon kamɓe sukaɓe ɓe deke koɓe yaadunoɓe bammaɓe to yaadunoɓe bammaɓe Ali ben Aba Talib aɓe jeehi liggonoyade juif goto ɓe jahatno ɓe cefa ko wiyete bagal fof e taɓorore hol galle mo gonɗen joni noon kanko ne sa sallam o yewi tawi toon noon sukaɓe kanko Hasan e Hussein turton juuɗe maɓɓe fof ne gonti tamroje ene moddi tamroje joni noon wi Ali hayya kooten nangue wuuli hade ɓiɓɓam ɓikkonam kam tampude joni Ali wi mo fadam hami safa baage mi wawa dañde tamroje ɗeɗon tamroje mi wawa nawande hono Fatima o wi Fatima guila hanki ñamani hol galle gonɗen nela sa sallam nehi ɗum e ɓiyum hol galle gonɗen gonde galle mbina sa sallam biyaɗo sawe Allah wimo sa yiɗi mi waɗanma jebel hayre ɓurde mawde nde man o wimo wattanma ndeɗo Jibril are makko wimo sadi wattanma ndeɗo hayre kake Allah wiyamiri ɗum o wimo sohlade garine galle makko tawen tanira makko ngala hay ko ñaami tawen ɓiyi ko ngala ko ñaami tawen ɗiba ko ngala ko ñaami e ɓeyla ko ñaami fof ha joni ko jeytiɗum ɗen ko wiyete gurdam jagdiɗum ɗen ko wiyete jiiɗi waɗi saha hono kanko Fatima Zahra hoko kewi hakkude makko e Ali holko ɗum woni holko kewi hakkude makko Ali waɗi saha goto kanko Fatima Zahra o hirsi so tawi nana sallah sallam ari galle mum o hirsi holko hirsi o yettino aɗa ko ƴewde ñaami par ce que o acci galle maɓɓe ɓe ngala ko ñaami kanko Fatima Zahra bamo janginimo ko wiyete andude gurdam mbiyaani en ɓiɓɓe men mbanon hannde kono noon ko needi ɗumen gila ndiɗon needi ha holno ɗumen ko woni gurdam ko woni valeur gurdam o ari o tawani ɗon ari galle ɗo Fatima Zahra ari to bamum to yetti bamakko ɗo o wi o hesñagade bamakko pour wiide babiraɗo o minen de hakki min ñamani min ngala ko min ñaami joni noon o hirsi wi noon yasa sallam famirɓe makko min Fatima Zahra min de
hono mi heɓi ɗo henne jawdi 5 walla kolce 5 o wi kolce 5 ɗe eɗen ɗo kono noon o wi ahlu suffa ɓe mbiyata ko ɓeɗon hoɗɓe e nder juma walla ɓeɗon miskineɓe hoɗɓe sara galle na taariɓe ko wayte jumana sa sallam walla hoɗɓe nder juma ko ɓen tan ko miskineɓe julɓe hoɗɓe sara makko toujours sara nelaɗo goni o wi kono noon wa ahlu suffa fi jiyaihim o wi ya fatima hal taw jiɗɗa mi hokkuma ɗeɗo kolce 5 walla mi jangguinma konguɗi 5 konguɗi 5 ɗi jibril telliniyam joni fatima zahra sikkitaki wi jangguinam konguɗi 5 nela sallam no wawno wiidemo ala ara mi hokkuma hen kolce ɗiɗi mi hokka ɓeɗo kolce ɗiɗi mi fecce mabɓe kono noon foof ha joni haw woni mawɗo ene jangguinimi ko woni valeur gurdam ko woni mana gurdam o wimo joni noon a suɓoto soit mi hokkuma kolce 5 ɗe nawaɗe jaada e ko oɗon kewi walla mi jangguinma konguɗi 5 ɗi joni jibril telliɗi dow asma joni noon kanko fatima to sikkitaki ni o hésitani o wi jangguinam konguɗi 5 ɗi fof ko ha joni ko janggude nela sa sallam noon jangguinimi konguɗi 5 ɗi konguɗi 5 ɗi wona firti so jangguiɗi tan wona nden ɓe ngala koɓe mais aɓe tampi joni noon konguɗi 5 ɗi o wimo somi jangguinimoɗi firti ko ɗiɗon konguɗi 5 so jangguiɗi o rokkata dañi koye o jogoto suturu makko wawi taw sernaɓe wonɓe ɗo ɓeɗe gandi konguɗi baaɗi noon o wimo ya fatima ya wi ya awwal al awwalin goo ya akhira al akhirin ɗiɗi ya dhu quwwati metin ya dhu quwwati metin tati ya rahim al masakin nayi ya arham ar rahimin o wi sa jangguiɗi ɗo konguɗi 5 a rokkata ko dañƴa ko ñamɗa donc fof noon ko artude tan ko wiide neɗɗo o mahato islam o mahato e needi moƴƴiri walla wawno mahade tan ko kanko o basade e jogade valeur gurdam makko walla jogade ko wiyete jubbude gurdam makko taw gurdam jubbude ɗi fawi koye diine taw ɗi waɗɗani diine taw koye diine ɗi fawi no mbirumi tan hokkuɗo tan nefere hokkuɗo e tan yeru e ɗam ɗon gurdam gonnoɗam hakkude hono ɓurɗo windere wona sala sallam e ɓiyi ko mbitenoɗo fatimatu zahra eyyi ɗum noon tan kaɗen ɗo hen ɗum noon en calmini bandiraɓe ɓe eɗen mbiya salamu aleykum warahmatullahi Mouhamadoul Madani a jarama yo Allah yo moƴƴere e o jofoto tan ko needi sukaɓe nde waɗi noon ko jinnaɓe ko an ƴewata ɓiye no jiɗɗa waya jiɗa ko cukalel ko ɗon mahata ɗum ko ɗon cukalel mahate kene yaha e konguɗi fof ko an haalanta ɗum ene wawi guel ɗon cukalel ay guel jiitaguel taw ko kalata ko taw kanguel ɓuurma andude ɗum nde waɗi noon ay neɗɗo ko jiita ko ene wawi wonde to banggue ñeeñal Allah taw ko to alamul arwaha taw ko kanko adima feñde toon ɗo woni cukalel ɗo kala ko kalanɗamo omo nana sa wimo woto wat omo andi ka mbiɗomo ala hayso cukalel haysomo laada e to alamul arwaha ene wawi wonde taw toon kanko adima feñde ayi an adimo feñde ga aduna ga kono taw kanko heccuma to alamul arwaha aɗa andi no gandirta ɗum ƴewnelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde wan noon yimɓe fof tagira ko sababude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ayi annabaɓe woni nelaɓe ɓe Allah neliɓe kamɓe fof to alamul arwah kanko adiɓe feñde kanko hecciɓe toon kono kamɓe gadimo arde e aduna ɗum woni cukalel sa yiiɗi wona kañƴe jiɗa ɗo famɗi ɗo ko ɗon nehata ɗum loowa e mum jikkuji moƴƴi ko ɗum woni ko ceerno Mouhamadoul Madani yiɗi joofade kamɓe sukaɓe men ɓe mbi eɓe namni en holko diine nafat holko affaire l'islam woni ko yamirore Allah koko Allah yamirma to banggue sharia mbima wat ɗum woto wat ɗum wat ɗum woto wat ɗum ari ɗum woto ari ɗum ɗon bismillah so mi namde ngari ɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yettude Allah juude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam
رضي الله عن شيخنا أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dental ummorade julɓe onon fof min calmini on salminagol islam ummorade dow konngol gardiɗo ummorade catal mila ɗo e Italie kono musidɓe meɗen daraniɗo en ummorade e catal mila kono Babi Ndiaye ummorade gonɗiɓe muɗum fof. ceerno Babi Ndiaye min calminima min juurimama min yaganimama Allah moƴƴere ane dendagal dental ɓe gonduɗa darde on wallude on ummorade ha hande tagore Allah daranade on ummorade juɓɓe bimana Allah jogui jogdi yo Allah yoɓ on ummorade moƴƴere bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. dendagal ɓe gonduɗa fof min calmini ɗum ummorade ɗo maɗo min beltanimo on kadi taw ko beddugol Allah e nelaɗo muɗum e ko wona ɗum kadi horɓe Allah tedduɓe. ononne kadi min calmini on ummorade e darde mon ummorade e tampere mon ala ko min mbawi wiide so wona ko Allah jogui jogdi yo Allah yoɓ on moƴƴere bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. e dendagal kadi tawtoraɗo ɗo emo dañani kadi tawtorede fof min calmini min juurima on. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. on jarama catal mila. bandiraɓe calmini dental ngal fof ko abda e paltor en ñaganima Allah kadi bandiraɓe moƴƴere jetti kadi yimɓe arɓe ɗo e yimɓe tawtuɓe men ɓe fof e oɗo ñalawma pattablan o kadi ñalawma barkiɗo kala ko wiyete barke ne tawe oɗo ñalawma. jaabima tan kadi hono noddago sukaɓe wiide ɗumen e ndara yeeso ɗo wawde jangtade ko fate dina e sen gona anduɓe en mbadda hen e ballodiral ceerno Camara e ceerno Abdoullah Diop calmini jinnaɓe wonɓe ɗo ɓe fof sernaɓe men mawɓe wonɓe ɗo e dental ngal fof calminama e ko anda e paltor. ɗum noon ko ken hono konngol hono jinnaɗo men ceerno Abdoullah Diop. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي فلبي بندرابي جولبي بندرابي جتل ميلا دبوي gorko sukay mawɗo onon pop on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere on mbiyama kadi yalno ken wattunne duuɓi kewɗi yalno ken wattunne duuɓi kewɗi tawno wonde weltare e ɓamtare e cellal duumigal Allah baw ɗum wadde o yallah waɗanen ɗum. en jetti catal miila noon no fotirno e gardugol ceerno meɗen ceerno Babi Ndiaye e liggodi muɗum ko adda e limtude kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarama e to banggue sukaɓe ɓe kadi kamɓe fof ɓe jettama nde balla mabɓe jooɗi kadi ɓe duwanama e ɓeydi duwaw eɗen ñagonoɓe Allah ko Allah hokki en ko kamɓe yo Allah hokkuɓe hono ɗum wawde darade darano mawɓe mbiyen ko yo mawɓe yo jooɗo rewɓe wonɓe kamɓe ɓe jooɗo ɓe ɓamta golle ɗe ɗum ɗo ko yettere Allah. so Allah heeɓi haalo e adini en haalo kamɓe ɓe joginimo golle ɗe ñagonɗen ɓe Allah darde jumna balɗe maɓɓe moƴƴini battere maɓɓe eɗen duwonoɓe golle maɓɓe keewi jooɗi en ceedani mamaɓe ɗum ɗum noon eɗen ñaago Allah moƴƴo yo Allah timmini yo Allah yettin cakatagal enen ala ko mbawɗen haaldade sona wiide alhamdulillahi rabbil alamin yokke golle ha yeeso. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. eyi eɗen ɗokka konngol mawɗo Mamadou Abdoulaye ni Abdoulaye wari gina goto e mawɓe fedde fulɓe jetti Allah rawane oɗo saaha rawane hokkuno konngol ɗimmol ngol wawde ñawande no yiɗi ñalawma ko bannuɗe bilan ngol ɗo lawol nde
ari o tawtara o jawɗani ɗum goɗɗo yiti bandu wona hunde weerde donc on dokkema konngol ande holno jiruɗa ñalawma Abdoulaye Mamadou Abdoulaye assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fulɓe musidɓe tedduɓe on calminama ɗo fof ɗiɗi eɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin so tawi neɗɗo waɗi hunde watti tan heewi neɗɗo ene wawi Mamadou Abdoulaye Mutawol